on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon ɗo goni ɗon yo jaam kisa Allah gone meɗen en jetti Ali Fall mo ganduɗa kañum rewidi gueɗe ɗe kono en jarnima mo ganduɗa ko Djiby Dieng e ceerno Mouhamed Sadji Anne ɓe ganduɗa nan to Daka Madina Gounass no gollo golle joɗɗe baɗɗe fayida Daka o fuɗɗama bisimillahi yo jofir alhamdoulillahi bandiraɓe silaɓe musidɓe tedduɓe so jii nde ɗo jonde wonko siftinta on jonde ɗiɗi mennoɗe wodde e yewtere men wiyetede holno ɗum amnorto ko hakkude rewɓe e worɓe ɓe poɗɗen wiide yonta sangay sangaji nde kolli beeli mbeɓani jamono dinguere bomen sagataɓe e lewlewe demminare e dinguere men hanki ko hen fof watteno andodire yewtude haqqilantagal dañe pulareje ƴamodire resodire aadi pertiɗo hakkude debbo e gorko en ñagaki Allah yiɗirde saabi Allah yiɗirde saabi enɗam yiɗirde saabu jawdi jabde gam funti yidde gam yettinde fandare muɗum haalde ko wona gonga banggue debbo e banggue gorko hande o saaha mbiya ko rewɓe ɓe goni ɓe jiiɗa heddade e nder dewle mumen wooda mbiɗoma ala dinka dande wiye ala rewɓe ne jiiɗi resede gondi ko ngala resoɓe wadde hande o bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yiɗirnoɓe wondunoɓe ndesodiri jokki en ɗam so tawi debbo jaggue junggo joom galle mum nawi lawol gam ittude dewgal ko aadi pertiɗo woni ɗon so tawi gorko jaggui junggo joom suudu mum nawi tribunal gam ittude dewgal ko aadi pertiɗo woni ɗon fulɓe ne mbiya so tawi neɗɗo wi yata kosam sakkide kono idanoki ko welno yiɗodira haalda wadde hande e nder hen beele ko worɓe ɓe goppi laabi nattide resde e dow funti walla ko heɓe natti yidde resede gam suudde gorko suuɗo ƴamal debbo goɗɗo mo yiɗi debbo suuɗo menoɗo ƴamde ɗum mo meeɗa resonirde juuti bandiraɓe salamu aleykum rahmatullah no heedimi junggo ñaamo Dieynaba Diathie debbo mo may kuuro ka mbortugue Sall Diaɓe Hamadele Fallo Allah wuro ceerno Hamdou Rabbi ɗo koye Wuddu Law Samba Lawa mere jeeya no heedimi banggue nanu o Sadio Diaw mo hoɗɗorango e moɗɗorango hersi Allah e Boubou Diewo ɗo ko Damga Abdoul Salam wadde nden ko laaw e boosa e wonanno ko ɓeeɗo kuccudir ɗo ñalawma hannde o Dieynaba salmin assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe heeɗoyɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe en jetti hilfaɓe diine e hilfaɓe aada en calminima baba Abou no fewi en calmini aussi gondiɗo men ɗo heno kawa salminama en calmini technicien o e caméraman uji kamɓe kala hande min meeɗi indirde no min jindirtuno souvent à chaque fois mais ko ɗo min gandiri galle o kamen vraiment ko neɗɗo moƴƴo machallah e ko wiide tan bandiraɓe no ka Abou wini tan hande min gari dow mon yo ɓe fof kebloɓe keeɗa caggal ma so gasi haade yewtata fani ko commentaire ɗi ko hen min ñaawa machallah eyyi kono Dieynaba an no hulɓini an hande ari tan yettima mbiɗa sellani lelɗa mbila fuɗaki fayde guila joni ala mi fayani min rewɓe sene kaali tan mi darata eyyi kono mbiɗa ka sellani de eyyi mais mi sellani kono mi yejjiti a yejjiti mi yejjiti rafet mi accide man kan Sadio assalamu aleykum salmi bandi mawɗo bo assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe yewoɓe Ayaw Pindi TV e hettotoɓe min kala saaha min gari hannde kadi ne yidde ustirde mon haqqillaji e yewtidde moɗon ko fate alhaali dewle ko wuura e ɗum noon koye men bondi koye men yadata rewɓe wor hakkude rewɓe worɓe ɗum so tawi jonde mum jooɗama ne haale ala koko jonde wonde fayida foti wonde kadi ko jonde hokkore kadi nafoore ko naftata yimɓe heddotoɓe kadi joni wonde so Allah jaaɓi inchallah mi salminima Babou an ñaawo gonɗo hakkude men o andema on kewan yindirde mi kanko min jindira nde min jindiri kono min gandodira hande noon min gandodiran ko amin eɗen gan jindira kono min gandodira noon on jarama aadi pertiɗo hakkude dewgal yiɗodirnoɓe hanki no mbinomi nane hol pertuɗo aadi e hol ɓuuri wawde firtude aade e yonta men hannde o hakkude rewɓe worɓe ɓe rewɓe a wi worɓe ko saabi saabi ba Abou hannde aɗa yiya gorko o aray debbo o wiya wonde omo yiɗi ɗum gam dewgal taw o haalanta ɗum gonga gonɗo hen o haalanta ɗum no wurdi e no woniri heddomo fena min mbaɗa jogui ɗum min mbaɗa mbaɗa nawma ɓe fenana debbo ha debbo o naata hen so tawi hankkandi aɗa fenana neɗɗo ala ko heddi so wona dewgal ene waɗa cikkumi hankkandi ɗon poɗɗa tan ko haalde gonga saabu hankkandi so Allah waɗi kono wondoɓe so gondi ko wawi wonde fof ma laaɓoy gonga o hankkandi ma laaɓoy wadde noon
foti ko gila départ kalanama gonga gandinama an holko gonda ko mbawɗa e ko donkuɗa e on saaha kongon somo jagguma o jagguma hen somo accuma o accuma hen mais ɓe kalata gonga ha debbo o naata nder kala ko haalno fof taw ala fof ko wodi ɗum noon woni ɓe pirti aadi voilà ɗum ɗon ɓuuri hewde hannde koye banggue worɓe ɓe Sadio a yaadi ko haali ko haali ko mi wawi yaadude hen saabu kanko haali ko miijo makko ko haali ko banggue mabɓe andi halpare mbi kala lañƴo tekkina banggue mum kanko ne lañƴo tekkini banggue makko ha tekki kono noon mbiɗa sikki wona noon yaari par ce que janfaji ɗi min tare ko banggue worga kenmi ko rewɓe janfoto ene wawi wonde côté ɗiɗi fof noon kono min kam banggue kenmi o ko banggue ko rewɓe janfoto kamɓe wawi janfade par ce que rewɓe ɓe battu namdade guila gorko watte namdade ko liggorɗa hakkadi gonga haalde gonga ƴeeŋi ko liggorɗa ko joguiɗa ƴamomo o dey en jogui galle Dakar ƴamomo o ɗannoto ko France ɗanomo o ƴamomo o ko miñum kaari milliardaire o ko miñum alay sago tan alay sago wooda ko haala donc o debbo nato kanko hoore makko kanko funti hoore makko par ce que kanko natirani hen pour neɗɗo o hakkude makko e neɗɗo o neɗɗagal teddugal e yidde wona ɗum nannimo hen ko haalante ko ɗum nannimo hen joni noon ko addani cubballo si bandotoɗo loggude liiguel e wande ene weddo pour ko ha nangga lingu wande mere nangata lingu on jolni ko jolnuɗon ko alay sago kalat ɗon ko weloton ko ni tan foti wadde worɓe gandu koɓe cohli tawtiɓe hen hayso ngala bien sûr a yii ko jiɗɗa hasa ala ko keɓirɗa ko jiɗɗa ko aɗa andi ko jiɗɗa ko namdoto ko ɗum ɗo ko namdoto ko an hasa ala ɗum a waɗat feere nanɗa hen woni yahoɓe luuya otoji beele so tawi a waɗi ɗum ɗo luuya vestiji luuya paɗe soulier paɗe joɗɗe luuya montuji joɗɗi ñantotoma ñalawma goto ngara galle kiira ujunnaje sappo dokka nene systéme joni kolluma fotoji galleji janani galle jan yo galleji muɗumen par ce que ɓe gandi ko ɗum jiɗɗa neɗɗo funtirte koko yiɗi neɗɗo sa funtiri neɗɗo huyittere heɓat ɗum jenabo kala hen wadde ko onon guiɗoto namnade ko neɗɗo no saabo haalde yidde ha haala ko ala ɗum sohli kon heewi wonko ganduɗa ni debbo haalta haydara debbo haydara haalta konko gorko arata tan automatiquement o hucco tan hankadi o fuɗɗo yaade wadde ma andu yanto ko yiɗi a faami sans autant que sah yewtidde debbo déjà mais so tawi an a andi neɗɗo funtirte ko yiɗi a funti jomte ko an aɗa andi kadi ko kalɗa ko woodani an mbata miki yaha janggo janggol toon i sonde sondiri so andoyi gongo no mbatta eyyi ɗon conséquence o woni so anduyi gongo so yi janggo ko anduyi gongo kanko mbimi yiɗmi wiidam tan haso andi gongo kanko debbo oto sikku won funtuɗomo de kanko funtu non ɗo kay ko funti tigui woni ɗo jimi wiidama jeenama mi hokkuma ɗo exemple goto debbo so tawi gorko so tawi arema hattamo fadde ha kaldon komo andi an a parani pour haaldede an parɗa ko haalnede non jiiɗa wona gotum haaldede e haalnede wona gotum oɗo fadi ko haaldede ayi nde debbo haaldete noon de wona kañum haaldete directement haaldete ko jinnaɓe on jamana en diwti ton konngol woni eyyi ton konngol woni konngol tiɗɗol ngol konngol ñimgol ngol aadiyankagal ngal wonno koye yaa yiyo jinnaɓam kono mbi fof ɗum mbimi mais hay hande sa ari joomum wiyanma hami yewtude jinnaɓam ala koma gayno haaju mum koma kañum lijita est ce que an aɗa jogui naggam ha gayno anda kañum nanggue jogi mum wiya joni noon haɓi ko ɗum woni lawol noon on mbawa funtude min ko ɗum woni lawol enen gonne ko fundirde ay dewle hande yatti wonde dewle wonti funtiji goto foti funde goɗɗon won rewɓe natoɓe hen kadi ganduɗa ɓeɗo natirten ko non mi funtamo tan ka o aɗani wonata e muɗum o ko aɗani ko kono ko jogui tan accumi hekke mbaɗa feere kemen ɗum on kañum ne ari ko funtude o natire gorko o min mbaɗi yidma min ko tan jinmi ala goɗɗo mo jimmi sona an min kadi somi dañima ala ko kalami taw kanko wona gorko woni haaju makko ko kaake gorko tew yiɗi ko hebdo yalta sinno heɓanno kaake ɗi no heddo e gorko andu neɗɗo debbo kala no wawi wonde hasomo funtuma tatamo wonda e ma ko dokkuɗama foni jari haso funtima de so yiɗima ya wat galleji ma ɗi fof inde makko wat banque compte makko fof inde makko ala probléme tade ke omo wonda e ma mo joɗɗima en debbo jari ɗum ɓuuri woni debbo mo jarani hay batte tan ko debbo mo ganduɗa ko haalantuma ko hay hunde hen ala ko ɓende makko faade ma kanko mo jogui goɗɗum ko yiɗi wona an wonko yiɗi hebde ma so hiɓe gayni o yiɗi ƴettu ɗum ha laaɓa
o fokkito yaha o ƴeewa mo yiɗi o yaha hokki haalimu aɗa anndi ivoirien jogii rew ivoirien jogii les ivoiriennes eɓe jogii konngol e mbiya mon chic et mon chèque mon chic et mon chèque ko ɗum firti mon chic komo jinmi o mon chèque ko ciñino sikuji ne hokkamba tiwira kaalis o mi haddata hokkuma ñaamen jenam an ɗum kono hulɗini ko ɗum yettima onon ne noyde kadi baba min ɗon kam goɗɗoyta hen no feewi saabu hankkadi kam min ɗon diwri gandalam ala min to mi nattata ɗum kam o wi ko oɗon namno ko ganduɗa hay son keɓita jomum wonata e dewgal mais taw ɗum ɗon kam hayso jomum waɗi ɗum taw wona e dewgal taw wona e dewgal ko dewgal namdoto o wiyata ko mbaɗa yiɗi ndesnirde gorko wiyata ko mbaɗa yiɗima dewgal kanko ma andi gorko so gorko ko mawɗo e mbiɗa ko côté ivoirien Côte d'Ivoire ɗum woodi wona kono ɗo ɗo yettaki men ɗo raw enen ivoirien ko mon chic et mon chèque kono to banggue kay funtude heɓa kayum de ɗo ɓuuri hewde min de kam vraiment mi yiyani eyyi mbiyata ko yettakima mi yiyani kono kam ko jinmi wiide kam arani légal moom e banggue mo kalta o en tant que debbo si yidde tan wadde wiide rewɓeɓe gartir hakkillaji mumen ganda kam neɗɗo dewgal sa keesi a naati hen andu ko sey alfi a faami kono min komi jaɓata en tant que debbo jiya debbo hono ma yaha ha haalde gorko ene ƴamodira ene ha kuume kala jawdi mum no jogino itta waɗayma financiére mum ko jogui o ko ala fof joɗɗa ha ala dernier minute mbiya ɗum a yiiɗa walla ka janggowo ƴeewa tan ko test mo gandanɗa hoore ma kaɗa yalti ɗum kam vraiment wadda jaaɓi ko rewɓe poɗɗen on banggue kam mi yaadani hen joni annen saɗa yaadani ɗum minnene gorko yaade yo luuya oto ñanto cumti janani holla mbaadi janani minne yaadani ɗum wadde ko sens uji ɗiɗi fof waɗi to banggue debbo e to banggue gorko aɗa hawra e worɓe ko funtoɓe rewɓe aɗa hawra e rewɓe aussi ko funtoɓe worɓe ɓuuri hewde ko banggue moon ala minen somin keesi min jiiɗi tan min jiiɗi minen komin jiiɗoɓe somin keesi min jiiɗi tan min naati hen ala fof yaltinta men onon jiiɗete debbo tan yiɗata debbo so yiiɗi haydara yeccittako debbo wondaka haydara debbo yitanko hoori sa waɗi e sa waɗani kañum koko naata hen déjà haalama noon debbo yitanko hoori mum debbo yiiɗa gorko mum yiiɗa ɓiyum alam jaɓani ɗum debbo tan jiita fino suba woppa gorko mum woppa ɓiyuma galle yaa fay galle goɗɗo yiiloyo ko ñaami de fay galle goɗɗo ala mbeɗa ala gorko ne pino woppa gorko debbo mum suwa mum yaa a hawta hen ala ɗum o yiyata ɗum wata ɗum ɓuuri hewde ni hande koto banggue worɓe ɓe debbo kala nde yalti ko duggoyi defi addi waɗi fof waɗa e galle gorko kala nde fini ko galle mum wiyatan ko galle mum e kono won waɓe kadi suuɗoɓe to banggue nawligaji ha tengti hakkude leyɗele ɗe ƴamaga debbo mbiya ko an tan goto joguimi taw ne jogui goɗɗum janggon he addude caɗele woy Dieynaba jaabo hen eyyi ɗum ko caɗele mawɗo addoyta saabu sen ƴeewi so tawi hande o haalani manam o feññinani dawgal ngal ha yimɓe foof gandi janggo jam ɓesgu wawi hen dañede so dañito ɓesgu dañirga ɓesgu ɗi so kawri janggo hay goto anda hunde fof wawi hen kewde ɓe mbawi resodire taw jinnaɓe ɓe to nittinani ɓe mbawi wondude mbaɗa cangartir mumen hay goto anda wadde dewgal harmani ko Allah haali so tawi a yiiɗi debbo ko gonga e ma kumandu aduna fof yettini wonde ka kumandu kono yaadene waɗoya ga ko jofu mbiyata ko takka suufe wona lawol ɗum ko wasde tengtinde hoore muɗum wasde andude an d'ailleurs ni an gorko sa anduno hoore ma exact ma wonka jaɓata wadde joni ko debbo foti jabde ɗum walla ko gorko debbo foti salade walla gorko foti salade ɗum kamɓe ɗiɗi ɓe fof poti salade debbo salo gorko salo so tawi gorko jaaɓi an debbo salo mbiya min ala mi yadani hen debbo so jaaɓi yidde wadde ɗum an gorko mbiya ɗum ala min mi yadani hen Sadio rewɓe heɓe no mbiya woɓe joni haade mumen nadde debbo namto ko debbo liggoto beele ko jeeyowo beele omo liggo mbayi ala sukaɓe ha heewi beele ko ɗum par ce que ɓe cuusa fereji bon aɗa andi hunde fof e saaha muɗum Dieynaba woto pele min pelani noon woto pele min jiiɗa ferede tan so wiyama kay debbo ne jogui sukaɓe hankkadi kay ɓe dogat à distance debbo joguiɗo sukaɓe e sans départ e rewɓe joguiɗo sukaɓe aɗa andi debbo e sukaɓe mettani debbo joguiɗo sukaɓe mettani min puuram mettani par ce que kala mo joguiɗa yummum jogoɗa ɗum kala mo ndesɗa yummum jibina ɗum normalement so tawi woni neɗɗo normal neɗɗo gonɗo e haqqille mum jabɗo e sago muɗum kala debbo mo ndesɗa ko wawi wonde haso jogui ko ujunere ɓiɗɗo ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe ma ɓiɓɓe mbanma considéré ka bamumen ko ɗum woni lawol kono noon kala gorko kadi mo jiiɗa en darta debbo ene namdo holto situation debbo o so tawi ko gaynako beele mo jogui kolce to foti kolce o jogui omo jogui nayyi sappo wona debbo o ƴeewoyta holko o ƴeewoyta goɗɗum
kalden gonga onon gorko wona debbo ƴiwo to ñamude gertoɗe e bosnede ɓandu makko mi wawa felde debbo o nane namdade gorko o wonde somo liggo walla so ɗannoto ko Amérique walla ha para mi yonna ko o gorko jahode namdi o debbo ko jogui wawata wonde kamɓe ɗiɗi fof hay goto mabɓe ala e lawol par ce que kamɓe fof koɓe yaltuɓe gonga ɓe gonani e gonga neɗɗo noon so yi wonani e gonga yowi wonani e gonga ko kalten ɗo ko haala aduna wona pour debbo wona pour gorko kadi heeɗiɓen ɓe ɓuuri andude kalten kamɓe ɓuuri andude kalten ko par ce que hande kala ko kalɗa e aduna he won galle mo yimɓe tato keɗi hen goto ɗum heeɓi ɗum kala ko kalɗa yimɓe tato keɗi hen goto ɗum heeɓi ɗum walla waɗi ɗum kañum e hoore mum funti walla funtama walla yi puntuɗo debbo funtama walla hoɗɗo gorko funtama debbo funtama holla ko heewi guiti mum natiri hen sabu ɗum yeehi tawi he batte ala toon yalti yiiɗi yaltude gorko funtirama ko an tan jinmi kake mum fof nawa ha laaɓi arti jooɗi debbo yalta mum aɗa jooɗi ala fof mbawɗa hen donc koye aduna he woni ko aduna o yayri noon kono sa jafuɗami Mamadou an Boyane Diakumbol Alsidi ko bawɗo haalde o wi saboto worɓe ɓe ina gabboy ko ɓe jiiɗi ko a andat debbo o ko yiɗi hay sa ala ƴeewa nandikinade hen bien sûr o yiɗi ko bawɗo joguiɗo puccu bien sûr jontaɗo bawɗo mbaddu ɗum tan debbo o haalata o luɓoyo puccu walla debbo yi tan ko joom oto walla yi tan ko nanggamo anne aɗa yiɗimo jaha luɓoyɗa ɗum wel ɗum no woodi ɗum no woodi kadi ɗum ni ɓuuri hewde ɗum ɓuuri hewde par ce que sa yi dewle ɗe jeeraba haala ɗo dewle ɗe wel wonde hande sa yi dewle ɗe hande tan ñande fof ya tribunal ƴeewa ko woni toon ko ƴeewa dewle bonoje toon ɗe poti e dewle gonɗe lawol bonani tawde e gonɗe bonde cuwato bonde worɓe ɓuuri wawde nawde walla ɓuuri wawde nawde rewɓe jamma ñalawma kadi ngabban telode bonde dewle mumen min kam mi anda o musiba honi mi anda koɓe jii toon min kam cikkumi so tawi aɗa waɗa enquête e debbo gam yidde resde ɗum poɗɗa wadde enquête mbete ko juulɗo mbatumo yiɗi resede mbatumo jooɗo mais wona wadde enquête aji debbo holko yiɗi ko matérialiste walla ala an aɗa rewa ɗon pour wadde piége eyyi ɗum joni ɗum ko fotani wonde eyyi joni en jewti ɗon dewgal humama Sadio wi ngabba jippo ko tan ne yiiɗi ittude dewle men nder tribunal kañum ɓe hewde heewi eyyi ɗum ɗon nane banggue worɓe nane rewɓe par ce que dewgal ko debbo e gorko noon ala wi koye mon ɓuuri hewde non woni ko debbo e gorko par ce que ene wawi wiide aɗa andi so tawi kala ɗo waɗa papier de mariage a dañat papier de divorce kono yohoɓe tribunal ala ko nawata ɗum uniquement sowona yiilade papier divorce divorce e joni probléme o ko sa ari juge sa ari tribunal pour gan mbawa andude rewɓe e worɓe holi hen ɓuurɓe wawde namde ceegal juge so jolima wonda ko madame kaari namdi divorce joni noon mbiyaɗo kañum namdi divorce o so tawi ɓe goni sappo namdi divorce ɓe hen jeenayoɓe ko rewɓe mbiyata ko rewɓe ɓuuri hewde kono aɗa andi gonɗo e dewgal ha yeehi tribunal yiiɗi ittude ɗum ko kañum tan andi mette ɗe wuuri ɗe a faami ɗum tagui on ɗon banggue en mbawata hen wonde huusno kono kam tribunal kam hande sa ari banggue ɗum ɗo ala debbo ala gorko jeenaba il faut jaɓa ala debbo ala gorko mbi guila goto il faut jaɓa par ce que onon mbaɗata proposé jaɓa hande ko worɓe mbaɗatma proposé mbima mbaɗen divorcé sa waɗi divorcé annen hankkandi ala to mbawata yaade sowona tribunal hande hanki kadi eɗen mbawi wadde divorce o tan ko mbawi sa yettoya tribunal mais nawatma toon ko yiilade certificat divorce won seeɗa ɓe jahani tribunal ko seeɗa jahani tribunal ko ɓuuri hewde eyyi kono certificat divorce il faut keɓa ɗum il faut jaɓen onon hande onon rewɓe hande minen worɓe hanki rewɓe ne kulɗi men kono hande minen min kuuli on hande minen ɓuuri hulde on ko saabi ɗum saabu onon haala moon jeddetaki to laamu ɗum ko Allah idi ɗum wadde de min wima ɗum ko jomiraɗo idi ummade kañum idi teddinde debbo min wi kala koɓe mbi hankkandi tribunal ko waɗi confirmé rek eyyi Allah haali ha paari tribunal waɗi confirmé debbo teddinti debbo ayo kono noon Allah kadi holto haali boygo goɗɗo aɗa ko adana debbo teddinede adana debbo teddinede ko debbo jabde a rijalu qawwamuna ala nisa il faut debbo o anda Allah wi kadi worɓe goni e dow rewɓe joni noon sa jaaɓi gorko o woni e dow ma tan fawi jungo e dow ma e on saaha annani gorko teddinte kono onon hen Sadio oɗon mbaɗa ko ala hen aɗa gam piggal ala e debbo piggal ala piggal ala e dewgal debbo fof mbaɗɗo feere ha fiya kono foof a wiyaka ya fi a wiyaka ya fi mbiɗa kadi ko ya holti kono jeenaba aɗa wonde e debbo ma taw hay faɗa meeɗa ɗum soodade ko ala tan debbo no jooɗi no suuɗi hay ko ñamata ko kañum addata ala jagga han mbatta hen piggal ala ɗum wona dewgal ɗum no woodi ɗum wona te ko onon mbaɗata ɗum minen komin muñi ko e ko Allah haale diine ko e ko wiye dewle ko on mbaɗani ɗum
onon noon ko mon fof ɓuri mettude joni gattane dawal men cakkital hande israel natti dañde teddugal e dewgal natti hewde ƴeekiraɗo natti ha ko ɗum saabi rewɓe heewɓe cuɓoto ko reset tan guurda e woyɓe mumen taw e goto tawaka woɗa kadi saaɓe mbima israɓe yallah yaafo won hen heewɓe kalfat mawɓe mumen e galle mbiya kadi ne kalfa rewɓe ɓiɓɓe mumen ƴeekiraɓe kadi wonnoɓe e galleji worɓe mumen donki wonde toon gatta e galle he mbiya kadi ne kalfa debbo o ko ɗum saaboto hol yande mone ɗum min yiyannami ɗum ɗon ko aduna bayɗiɗo tan sabu ɗum ko ɗo wonno enen ko ɗum ganduɗen enen ganduɗen ko so galle yo debbo rese galle tawɗon ƴeehu men tawɗon babiraɓe yimmiraɓe heddi noon ko an debbo ko an waɗata feere no gondiɗa e ese mbaɗa feere no gurdiɗa e ƴeekiraɓe ma a tawa ƴeekiraɓe ñaɗɓe gorko aussi aɗa jogui bandiraɓe rewɓe ñaɗɓe tawɓe ganduɗa kañumen hay goto mbawa wondude debbo aɗa waɗa feere fof ha wonda wurde e muɗumen eyyi no Sadio kamɓene ɓe mbaɗa feere no ɓe guurdi e debbo mo ɓiiɓe addi walla bandiɓe goto ko adda galle o bien sûr ko noon foti wonde kono noon hen sa leeña yumma kamniɗo an hoorema andi yumma ko mettuɗo taw an hoorema andi kalna debbo ma muñan nenam toujours gorko so andi yummum wonno way kalɗo jooɗe debbo wiyata debbo mum ko tinno muñan nenam bandiraɓe rewɓe kañum sali rewɓe ha jalti galleji en ji ñande foof bandiraɓe rewɓe bandiraɓe gorko jagga banum debbo fiya ɗum sabu debbo mum par ce que mo andi bandiraɓe debbo ko toñowo sa fii bandi debbo sabu debbo ma wiye wonde ka bawaɗo a fiiri bandi debbo sabu debbo ma sa yaltini debbo ma sabu ni haɓa e bandiraɓe rewɓe wiye wonde feere makko boni ona mo yeehi joni noon pour wadde éviter o saaha joni noon wona ɗum foof o saaha joni ko ɗum ko phénoméne jolɗo holon debbo e gorko wurdude bagge mumen kayen tale koye mumen monsieur madame rawandu ɗum ko joni joni alay ka joni e mbatta ni on kam no walla no sagalle yewta kono ko fuɗɗi tan son dugdila taweteɗo sono bandila taweteɗo monsieur madame rawandu ɗum ko joni joni appartement cuuɗi tati antene debbo ma e ɓinguel ma sa wonani debbo tan wiyata ko resaka raw kala debbo wonna hoto wiyata ko resaka raw te pourtant ɗum noon addi gueɗe kewɗe hande ko kewata e aduna he gueɗe kantorɗe kewoje hande aduna nde fof ɗum ɓeydi ɗumen ay gondigal yimɓe ne darodiral ngal wonko ngal ɓeydata e ngal ɓeyda suturo yimɓe ne kirtodira yimɓe ene goto fof ne guittino hurum goɗɗon e guittodira hurumaji ɗum aduna koddigal ɗum tawno mawɓe yiide koddigal hurumaji ɗum tawi mawɗi meɗen ɓe hay ɗannugal ladde nde ko ɓooyi seeɗa ko haade joni ladde nde so yimɓe ɗanima mawɓe jaɓata sukaɓe mbero yimɓe fof gondata koye galle goto pour kala jiiɗo goɗɗo ne hersa yimɓe ne kirtodira fulankoɓe kirtodira koye mumen goto fof ne hersa goɗɗo on ne hokka ɗum hurum wonko jitta wadde jiiya babakari kayita wonko jiiya mawne gorko aɗa hersa ɗum kayita wadde ɗum woni hakkandi ɗum woni adana hurum gonɗigal ngal joni noon ko bergol ngol yonti ko hakkandi hurumala gueɗe kewɗe ne kewa neɗɗo gorko luwa appartement muɗum waɗa hen debbo muɗum taw debbo addata ko goɗɗo walata e appartement he addata ɗum ko wasi wonde yumma so yumma woni no haɗan ɗum kalta e ɗum bien sûr bien sûr affaire ko inti anninde voilà inti anninde joni ko noon ɓuuri wade suɓade ɗen sifa dewle weyde tan an tan joom galle ma elle koɓe ɓuuri ɗum wade suɓade non wona banggue wona rewɓe ɓe ne cuɓo ɗum ni c'est parce que ɓuuri wiide ɗum tan min no pamirmi ɗum affaire ko sens ok dawgal ko sens aɗa daña hande gorko taw ko gonɗo e nder famille muɗum an debbo gara tawaɗon israɗe ma gorko e debbo e ƴeekiraɓe ma gonda men e dow jam aɗa ala kadi galle esiraɗo oño walla ƴeekiraɓe oño an debbo gara pewna aɗa ara kadi e galle an debbo garɗo o a fewani a moƴƴinta a yonnata gara kadi ceerda ko wonnoɗon ko fof yiyama fodi kala fof goo wadde noon dewle hande walla mbiyen dewle sukaɓe ko mawɓe jaggata hen gonga so tawi hande an tan e joom galle ma e appartement woto Allah wat gorko ma wawi dawde heddo an tan goto e galle taɗaji probléme wawi wadde rafin wawi wadde agression wawi wadde an e gorko ɗo mbawi habde janggo hol daro waɗa waɗa moɗon défendre walla ɗum watta hakkude mon hay goto ko probléme wadde wona hunde gandanɗa hoorema ko ƴetta ko enen jeeyi ɗum ala ken wujjuɓe ken jiggoyiɓe ken jeeya gadduɗen e meɗen mbaɗa heewi wiide nden mawɓe ne kaala hayso wonti aɗa ƴamodira e neɗɗo a andata ɗum on meeɗa yindirde sowona ñande kurtiɗa e suudu nden yindirta walla sa soynima ɗum woni to a dogat a ƴettata ko ɗum fof hande ala
walla sa tawi a ñalawma mo mbaɗenteɗa dewgal ma aɗa wona galle bamma on ɗo ñalawma an debbo a yaltata e suudu te moroɗa ñaƴima ha yooɗa cosaan meɗen ande o ko debbo ko te koye nder suudu ma gonta hande noon ɓen rewɓe jahata mbaɗoya visite aji mumen mbaɗoya réception ngaji mumen te a yitani jooɗo e galle donc firti ɗum ɗon en jeeya ɗum wadde noon kala ken jeeya poɗɗen ko ɗaccude jaggen e jeeyi meɗen ɗum woni ko nafata en janggo on jarama noon yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV yewta men holno ɗum amnorto hakkude debbo e gorko no mbiɗen joni welama naati welama yalti yiɗi jawdi yiɗi sababu ala yeehi ko gimon cakkitiɗe mon e mon kala hol wasiya mo fanata an hol wasiya panata e rewɓe hande no poti wonirde e cuuɗi mumen sadio hol konngol ngol panta e worɓe fotɓe resa jagga rewɓe mumen e nder cuuɗi mumen bisimilla e wasi mo joguiɓe e rewɓe ko jomumen yo gartir hakkillaji men ganda ko debbo aduna o juutata mukk ha debbo fawe e dow gorko ɗum wawa wonde ala nane a wino noon tribunal waɗi confirmé mbiɗa won wasiyo gonmi koye wasade a gonɗa koye wasade ko kalanum nane ko wonno e aduna he yimɓe ne kaala joni ko wasiyu mo paame mabɓe bisimilla a faami aduna juutata ha debbo fawo e dow gorko ɗum wawa wonde wadde noon so tawi aɗa naata e dewgal yo wonir saabi Allah sans intérêt kala ko tawma hen ganda ko muduma ɓe gacca kadi aussi natodirde e gorko ha wona wooda ɗo heeɓi jalta hen mbiya ɗum wonde ka janggo walla min mi yiɗa en walla goɗɗumen taw kañum itti kala mum foof waɗema ɗum kam vraiment ko hunde nde ganduɗa hoorema min komi yonnani rewɓe ne keɗima rewɓe ne mbaɗa ɗum maɓe jebte kadi soɓe keɗimama kadi kala hen mbaɗanno ɗum cikkumi ma ɗaccu saabu wona nafoore muɗum so tawi hande aɗa naata e neɗɗo kala ɗo wawi waddema ko konko ƴettata décision hoore makko ɗo yiɗi waddema fof wanma konko gorko yaara koye suudu huuɗo wiyma ya wonɗon maayi ɗon ko ɗum woni logique ɗum woni lawol sans intérêt sans matérialiste sans haydara taw ko saabi Allah ɓolatanma hen naati ko on wasi mo joguiɓe ko waɗa faaka e bandiraɓe rewɓe a jarama sadio hol wasiya paɗa e worɓe hande fotɓe wadde galleji galleji ɗi mbaɗa jaam ko basirɗaɓe min wasiyam parame worɓe ko oɗo wasiya tan min basiyatami gorko kala gorko ɗo wawi wonde saɗa resa debbo res jiɗɗoma res jiɗɗoma res debbo jiɗɗoma an gorko woto ƴeew debbo mo jiɗɗa ƴeew debbo jiɗɗoma debbo aussi yo ƴeew gorko jiɗɗo ɗum mbasa an debbo ƴeewde gorko mo jiɗɗa par ce que so tawi an debbo so tawi gorko jiɗɗoma resima jarata ɗum wujjude hokkuma so tawi ko an yiɗimo na rewani makko a tampa te debbo ala doole gorko res debbo jiɗɗoma sa resi debbo jiɗɗoma kañum dogata less koyɗe maɗa e ƴewde jamma haqqille ma arta no mbawɗa dartirde ko gaddanɗa ɗum kono sa resi debbo mo jiɗama jamma ñalama ko jeegui sukkata ma a dañata temps hay yilnadema ko ñaami ɗum ko musiba ɓe mbi debbo bonɗo ɓuuri ñiiri musande ko debbo bonɗo eyyi ɗum noon so yi hay goto ya yiilo debbo bonɗo adde gal ɗum kala mon res yo res mo yiɗi jiɗɗo ɗum debbo yo ƴeew gorko jiɗɗo ɗum doga raddan ɗum ala ko jaranta ɗum an gorko annene a ƴeew debbo jiɗɗoma par ce que tawi debbo o koye kañum yinma o heeran less ma o jaɓanma debbo noon so heedi less gorko o yurmotomo addata jurmo hakkude debbo gorko ko debbo jaɓandema so debbo jaɓanima ha yurmoto ɗum par ce que mawo jaɓani ko fota jaɓani an hoorema ganda o debbo jaɓi ko fota jaɓde ɗum kono o jaɓani hem ɗum jurmoɗamo anne mbatta hirsudemo so ɓoy watta hirsudemo ni en joyi worɓe ne jaaha ɓoye mbatta hirsude rewɓe mumen par ce que debbo ko jaɓi ko c'est trop ndeni mi ala dépense kono wiyama non ala probléme mbaɗen ni tan ay mo yurmoma anne so ɓoyi watta yurmademo kala tawɗa coow hakkude e galle tan debbo gorko coow ɗon kam yo gas ɓe mbaɗi koko wonta ko ɓe jindira mbadda ma gorko woni mo jiiɗa força walla debbo wonno mo jiiɗa naati ko jiiɗa naatiri hen sababu gasi ɗum kala hen ƴeewo yo ƴeew jiɗɗo ɗum ɓuuri wonde foftere on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere tataɓere ɗiɗi bannoɗe gadane ɗe jawti dawal woni hen ko ɗon gone namnade rewɓe ɓe on nani ko debbo haali ko commentaire uji moon min jiiɗi andude worɓe nani ko Sadio haali ko commentaire uji moon min jiiɗi andude min ƴeewa hol hen ɓurɓe jaggonorde heddiɓe ɓurɓe wonde hen e gonga lawol ngol combat goɗɗo sippiro wangu ko ɗo katten so Allah lam ɗo jaaɓi